alaikum Malam Ibrahim. Mi silminoma e mi yetta mi woni Umar Ahmed Reve, Honorable Commissioner, Ministry of Nomadic and Pastoral Affairs. Farko ni ko min jiɗi min gaɗa min burtina ɗate laabi ɗi fulɓe min tabbitinta heɓi nafu e gonati, ɓe ɓattike gonati, ɓe bintike ɗume woni tsareji gonati jogi ɗi ɓiɓɓe leydi. Ko ɗum waɗanta ɓiɓɓe leydi horiɓe fuu ɗum waɗa ka waɗangoɓe kamɓe ma, ɗum waɗa ka darugo laabi ɗi ɓe joɗoto jam ɓe mare maɓɓe, laabi ɗi ɓe joddoto bandiraɓe maɓɓe remoɓe jam, min dara laabi ɗi har ka jangirɗe maɓɓe laatoto umminama e golla no hani, laabi kanuɗi sukaɓe maɓɓe ha jangirde yottina jangirde primary yaha secondary school, min gaɗa monitoring fa yago university. Kanko gownajo Neja o hokki men executive order e approval automatic employment fu suka pullo jottinɗo degree. O haalani head of service hokka ɗum gollal automatical. nden nan kuma o holli min fuko damata fulɓe men jooɗo min dara ɗum, min tabbita min jaɓi min gaɗi senso ɗum data fulɓe, min anni fulɓe noyi woni Niger State, dabbaji noyi woni Niger State, local government karamar hukuma fu dabbaji noyi woni ɗon, gure fulɓe noyi woni ɗon jooɗiɓe e jahayɓe, ko wattata ɓe jaha to ɓe jaha to ɓe jahata, ko woni damuwa maɓɓe e ceeɗu e dungu e ceeɗu ndiyam noon ɓe gala to ko woni ɓe gala e dungu ko woni damuwaji maɓɓe, min burtinahu e ɗereji min gaddanamo o daara. Min tabbitina kuma nattohoɓe fulɓe nattoɓe ƴewɓe jahowaji go e nattowa e anni to fayi e anni to yahata to ɓe ƴiwta to ɓe jahata, min tabbitina emin annani jahale maɓɓe emin dara jahale maɓɓe fu, min gaɗa documenting e ministry ɗum kuma ɗum waɗa ka hokkugo labariji, ɗum waɗa ka hokkugo labariji e hulhulde gam fulɓe winto ko haalete, ɓe jita hettinago ɗum ɓe bayinane ko'e. nden nan sukaɓe matashiɓe laatiɓe ummotoɓe joni o wi wona dole say to ɓe duri nayi tan ɓe goto ekkite sana'aji go feere feere, golleji feere feere ɗi ɓe keɓata ceede natta jibaji maɓɓe wona ma ɓe jeehi durande dole. nden nan sukaɓe janggayɓe ɓe gaɗayɓe science ɗum dara no watta ɗum wallita ɓe ɗum yara ɓe ekkito durgol zamani, ɓe ekkito haraka dabbaji zamani gam ɓe gara ɓe ekkita bandiraɓe meɗen hulɓe haraka sarrafago haraka dabbaji daga durgol yago kosan yago takiri nayi fu, ɗum dara no ɗum watta ɗum wallotira dow majjum, ɗum waɗa lumo majjum, ɗum nafa fulɓe. So dow min godi tsareji ɗuɗɗuɗi dow ma'aikata ɗum gonɗum mandate amin, kanko gownajo Neja mawɗo mo daraja o hokki min dama min dara min balla hulhulde dow majjum. Ma'aikata noon o hulɓe Neja pullo hu Neja hanne karkashi majjum woni huko waɗata kanjum ɗum ma'aikata ɗum waɗata report inchallah. Min dara kuma haraka extortion ko woni haraka tilasago jaɓa ceede hulɓe dole, tilasoɓe gaɗana ɓe sharri ga ñamana ɓe jawdi, min dara ɗum ma min dara no watta ɗum moƴƴine. So haalaji ɗin ɗuɗɗum noon Malam Ibrahim inchallahu ta wodi haala a noddan en to call kalin.